Kuuɗe Lilaaɓe suura 12 aya 32 yaaki suura 22 aya 1 yaaki 5. No Bulus metirani yimɓe Urushalima. Nde ɓe ngari nattuki wuro sooji'en ɓen, Bulus wi'i mawɗo on, ko a jaɓay mi medda e maaɗa? Mawɗo sooji'en on wi'i Bulus, ace a waawi Helenankoore? Naa an woni masarankeejo umminɗo hawre ko neeɓaayi, haa hawriti yimɓe kalluɓe nder ladde kewtuɓe 4,000? Bulus wi'i, min mi Yahudankeejo, danyaaɗo nder gariiri mawndi bi'eteendi Tarsus, nder leydi Kilikiya. E mi torooma, alaayam mi medda e yimɓe. Sey mawɗo sooji'en ɓen jaɓi o medda e maɓɓe. Sey Bulus darii dow ƴentirɗum suudu, o ƴeftani yimɓe ɓen jungo ngam ɓe nde'ita. Nde ɓe nde'iti, o metirani ɓe ɗemngal Ibraniyankoore. O wi'i, onon bandiraaɓe am e danyooɓe am, kettindaneeyam, mi wi'a on goonga dow ko ngol loriiɗonyam. Nde ɓe nani o metiraniiɓe Ibraniyankoore, ɓe ɓeydi de'utuki. Nden o wi'iɓe, min mi Yahudankeejo, danyaaɗo nder gariiri Tarsus, nder leydi Kilikiya. Ammaa ɗo Urushalima mawnumi. Gamaliya woni moodibbo am, kanko janginiyam attawra maama en meɗen. E mi tokki Allah e ɓernde go'o, non no tokkirɗon mo hande. Mi torriino tokkuɓe laawol Yeesu, haa mi wari woɓɓe. Mi nangi worɓe, haa e rewɓe, mi maɓɓiiɓe nder suudu cural. Mawɗo mawɓe ardiiɓe diina, e kawtal mawɓe bo, ɓe mbaaway tabbitinanki on ko mbiyaymi'on ɗum goonga. Daga to maɓɓe keɓumi ɗereeji yaaki to Yahudanko'en wonɓe gariiri Dimasku. Mi yahi ton nangoyki tokkuɓe Yeesu, mi wadda ɓe Urushalima ngam ɓe torre. En nani nder ayaaje ɗe artuɗen janguki, no yimɓe nangiri Bulus nder wuro ceniingo, ɓe ngaɗi ka fiwkimo, sey nde sooji'en ngari teetimo. Fuu e non en nani yimɓe ngaɗi ka tokkuki ɓe, e ɓe mbi'a sembe, mbareemo. Ɗum siftorani en no yimɓe Urushalima nanguno annabi Iisa. Ɓe njaarimo yeeso Bilatus ngam o taƴanamo kiita dow wiiki annabi Iisa meti haala kalluka dow wuro ceniingo e attawra. Ammaa nde Bilatus laamiiɗo wi'iɓe, annabi Iisa waɗaayi goɗɗum leyfi kewtuɗum o ware. Sey yimɓe ɓen ngaɗi ka wiiki sembe, warumo dow gaafangal, warumo dow gaafangal. E non ɓe njaalori Bilatus laamiiɗo, haa o taƴani annabi Iisa kiita mayde dow gaafangal. To en jangi nder Linjiila, deftere Lukka, suura 23 aya 13 yaaki 25, en nanay ɗum habaru. Non ma nder Kuuɗe Lilaaɓe, suura 12, to en jangi en nanay no Yahudanko'en ɓe mbariri Istifanus nde o wanginani ɓe goonga dow attawra e wuro ceniingo. Ɗum e tabbitinana en no yimɓe njogori diina tan e honduko, amma ɓe ngiɗa tokkuki ko diina ɗum ekkitinta. Hande e woodi yimɓe ɗuɗɓe mbaraaɓe ngam inde diina, e woodi ɗuɗɓe bo majjuɓe haa hande wala habaru maɓɓe ngam inde diina. Bandiraawo am an tokkuɗo annabi Iisa, sey njogoɗa imaanu maɗa dow annabi Iisa e ɓernde go'o. Ta alu torra ko caɗeele feere-feere yaatirma gaɗa dow imaanu maɗa. Emi do'o Allah joomiraawo sembiɗina imaanu meɗen dow annabi Iisa. Amin. Nder ayaaje ɗe janguɗen ɗo, en nani Bulus torake mawɗo sooji'en ngam o alamo o metana yimɓe. Aya 32 yaaki 34 wi'i, nde ɓe ngari nattuki wuro sooji'en ɓen, Bulus wi'i mawɗo on, ko a jaɓay mi medda e maaɗa? Mawɗo sooji'en on wi'i Bulus, ace a waawi Helenankoore? Naa an woni masarankeejo umminɗo hawre ko neeɓaayi, haa hawriti yimɓe kalluɓe nder ladde kewtuɓe 4,000? Bulus wi'i, min mi Yahudankeejo, danyaaɗo nder gariiri mawndi bi'eteendi Tarsus, nder leydi Kilikiya. E mi torooma, alaayam mi medda e yimɓe. En nani, nde ɓe ngari nattuki wuro sooji'en ngon, sey Bulus wi'i e yiɗi medda e mawɗo sooji'en on. Mawɗo sooji'en on hayɗini nde nani Bulus metiraniimo Helenankoore, waato Giris. Sey o wi'i Bulus, ace a waawi Helenankoore?
mawɗo sooji'en on e kammino Bulus o goɗɗo masarankeejo umminɗo hakkiilo yimɓe naa ko neeɓi e carel ngel. Ngam non o wi'i Bulus, naa an woni masarankeejo umminɗo hawre ko neeɓaayi haa hawriti yimɓe kalluɓe nder ladde kewtuɓe 4,000? Bulus wi'i, min mi Yahudankeejo danyaaɗo nder gariiri mawndi bi'eteendi Tarsus nder leydi Kilikiya. E mi torooma alaayam mi medda e yimɓe. Aya 4 yaaki suura 22 aya 1 yaaki 5. Sey mawɗo sooji'en ɓen jaɓi o medda e maɓɓe. Sey Bulus darii dow ƴentirɗum suudu o ƴeftani yimɓe ɓen jungo ngam ɓe nde'ita. Nde ɓe nde'iti o metirani ɓe ɗemngal Ibraniyankoore o wi'i, onon bandiraaɓe am e danyooɓe am, kettindaneeyam, mi wi'a on goonga dow ko ngol loriiɗon yam. Nde ɓe nani o metiraniiɓe Ibraniyankoore, ɓe ɓeydi de'utuki. Nden o wi'iɓe, min mi Yahudankeejo danyaaɗo nder gariiri Tarsus nder leydi Kilikiya, ammaa ɗo Urushalima mawnumi. Gamaliya woni moodibbo am, kanko janginiyam attawra maama'en meɗen. E mi tokki Allah e ɓernde go'o, non no tokkirɗon mo hande. Mi torriino tokkuɓe laawol Yeesu, haa mi warii woɓɓe. Mi nangi worɓe haa e rewɓe, mi maɓɓiiɓe nder suudu cural. Mawɗo mawɓe ardiiɓe diina e kawtal mawɓe bo, ɓe mbaaway tabbitinanki on ko mbiyaymi on ɗum goonga. Daga to maɓɓe keɓumi ɗereeji yaaki to Yahudanko'en wonɓe gariiri Dimasku. Mi yahi ton nangoyki tokkuɓe Yeesu, mi wadda ɓe Urushalima ngam ɓe torre. En nanii ɗo, nde mawɗo sooji'en on jaɓi hokka Bulus jayri ngam metana yimɓe ɓen, sey Bulus metirani ɓe Ibraniyankoore, waato ɗemngal Yahudanko'en. Nde ɓe nani Bulus metiraniiɓe ɗemngal maɓɓe, sey ɓe ɗawti de'utuki ngam ɓe nana ko o wi'ata ɓe. Sey Bulus wi'iɓe, min mi Yahudankeejo danyaaɗo nder gariiri Tarsus nder leydi Kilikiya, ammaa ɗo Urushalima mawnumi. Gamaliya woni moodibbo am, kanko janginiyam attawra maama'en meɗen. E mi tokki Allah e ɓernde go'o, non no tokkirɗon mo hande. Ɗo Bulus e holla ɓe, kanko o Yahudankeejo bandiraawo maɓɓe, to gariiri Tarsus o danya nder leydi Kilikiya, ammaa nder Urushalima o mawni. Gamaliya moodibbo mawɗo mo ɓe andi, kanko jangini mo attawra. Bulus tabbitinani ɓe, kanko ma e mo tokki Allah e ɓernde go'o, bo non no ɓe tokkirimo. Nden o ɗawti wiiki ɓe, nden no kanko ma e mo torra tokkuɓe annabi Iisa, haa ma o warii woɓɓe, o bo nangi worɓe e rewɓe, e mo maɓɓa ɓe nder suudu cural, dow wiiki ɓe calii laawol Allah. Aya 5. Sey Bulus wi'iɓe, mawɗo mawɓe ardiiɓe diina e kawtal mawɓe bo, ɓe mbaaway tabbitinanki on ko mbiyaymi on ɗum goonga. Daga to maɓɓe keɓumi ɗereeji yaaki to Yahudanko'en wonɓe gariiri Dimasku. Mi yahi ton nangoyki tokkuɓe Yeesu, mi wadda ɓe Urushalima ngam ɓe torre. Bulus e tabbitinana ɓe ɗo ko o wi'ata ɗum goonga. To ɓe ngiɗi ɓe tabbitina ko o wi'ata ɗum goonga, raa mawɗo mawɓe ardiiɓe diina e kawtal mawɓe fuu tabbitinanayɓe ko o wi'ata ɗum goonga. Ngam kamɓe kokki Bulus ɗereeji yaaki to Yahudanko'en wonɓe gariiri Dimasku, ngam o nangoya tokkuɓe Yeesu ton, o wadda ɓe Urushalima ngam ɓe torre. Ammaa ko heɓi Bulus dow laawol? En nanay ko waɗi nder ayaaje ɗe njangeten to yeeso.